weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to mbañ to feeral to haymedade to ñaabina to gurila cooga to jawaldi to tampi daro to hijaja to ko on takkusan juula ha to galle ceerno Amadou Tidiane Kane ha to galle ceerno Mamma Cissé to fondu ko on takisan kadi juula ha to galle Alpha Demba Umarou Sy to Dikseyba gorgole ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie ko accident musɗo waɗi aljuma hanki o hakkude Nouadhibou hakkude Nouadhibou en Nouakchott ko famdi kala yimɓe joyo mbasi hen pittali mumen fodde yimɓe jeeɗiɗo waɗɓe mbarmi hen to leydi Sénégal ma en jaaha to wuuro wiyetego Darou Wanare to Darou Wanare ko ceernajo goto jangguinowo Qur'ana kañuma yooɓi fittandu mawnuma gorko jarano e duuɓi 45 to leydi Mali jayde RFI woni radio France international ɓe kolliri tigui wonde wagnere ne ballala fama woni forces armées malienne ɓe jooɓima pittali kene wona sappo e nayo sagata taw ko sagataɓe tokosɓe aynaɓe tawi ko fulɓe yaroɓe hakkude duuɓi sappo e ɗiɗi fayi duuɓi sappo e jeetati waraɓe e nder falde nampala to kabaruji men robindo kabaruji men kedde afrique ma en ketto musidɗo men hono Oumar Alassane Mbodj kabaruji men joolam jaɓeri ma en jaaha to Pakistan en jaahen to dowlaci tentude e Amérique ha to leydi Israël bisimilla mone kirki hotodirte joni piren pacciren. jambitowo oɗo henna ñaw jaada bandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde endam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko en tokkoredi nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitimen koye mabɓe ɗo ɓe jambitanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtanoka e ko gorel te safrata ɓe mbi'i alhamdulillah. gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam nguldam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala. sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biyeteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma kettode kabaruji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musibbe tedduɓe ɗen gone hoore bira capantati lewru silto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati habruji mon ɗemngal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawon yiden to banggue YouTube ko miñumen sehil men Saydou Abouba habruji men e ɗemngal pulaar e nder leydi Mauritanie e yoga e leydi julɓe kala ko wayno leydi Sénégal leydi Mali leydi Gambie dendagal leydi men kala ñande jamma nogas e jeeɗiɗi nde yubbinama jamma mawluduna nabiyu sallallahu alayhi wa sallam jalmuɓe daade belle e duwawuji wondude kadi e wajuji badɗi fayida no feewi e siraniraɗo men sallallahu alayhi wa sallam waɗama hen e yoga e guure men kala almudagal ngal kala weltini guurɗe hano hannirta ni eɗen jarnaɓe tan eɗen mbiya tan dendagal guure ɗe kala sinno ko saago men tawa wuuro kala eɗen mbaɗa toon jubbande walla taw eɗen jogui toon neɗɗo men bawowo jokkodirde men ha tigi mawlude nde wawa yaltude e jani nde hano hannirtani to likseyba gorgol tonne hono ceerno Oumar Alpha Sy khalifa diine wuuro likseyba mo Allah ardini oɗo saaha joni wuuro ngo wondude e dendagal ɓena taw ko tambiɓe fedde almuɓe tambiɓe mawludu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam e dendagal ko fate almudagal kala eɓe jetta noon eɓe jarna dendagal almudagal e dendagal ɓesgu likseyba kala wonɓe wuuro ngo wonɓe diaspora tawteɓe nder leydi he kala darde mabɓe ɓe dari kay faydude no feewi ha mawlude nde guila kay ɓurde o ha mawlude ndi wawi rewde lawol hano hannirta ni eɗen ñaago Allah tan kala ko waɗa toon e moƴƴere yo Allah feccane e moƴƴere he kala kadi ko firguita hen nde Allah yafoto en hano hannirtani ha joni koye on fannu keɗoɗen wuuro Fondu kañumne ene heewi yuɓɓinde kala ñande ismu woni ñande nayya ñande tigui ñande mawlude nde so arti ɗum noon hawrata ko ñande nayya lewru octobre dartondu ndu eɓe mawnina tigui mawludu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam e nder wuuro ngo ko adi nayyi o noon ñande tati nde eɓe ɗamini yuɓɓinde toon conférence ko fati e diine ngo foof noon koye tawa kadi koye gardugol ceerno Ousmane Mamadou Demba Ba tawi koye yeeso teddugal ceerno Ibrahima Ba khalifa diine to hoore fonde dendagal guure taariɗe noon Fondu dendagal guure taariɗe Fondu kala ɗe leydi Mauritanie e ɗe Sénégal kala ene bisma e oɗon jamma eɗen jetta kadi eɗen jarna dendagal ɓesgu Fondu naɓe kala wonɓe nder wuuro ngo wonɓe nder leydi ha e diaspora kala e darde mabɓe faydinde no feewi ɓe daari e kala saaha kay ƴellidde diine e ƴellidde wuuro mabɓe hano hannirtani to Bagudine kañume hoore mum ne heewi yuɓɓinde kala ñande ismu ñande nayyi kañumenne ɗe juɓɓina mawludu nabiyu ɗon to wuuro Bagudine ngo dendagal guure taariɗi kala ene bisma nde mbawa tigui arde tawtorede e oɗon jamma taw ko jamma mawninde jibinede nuraɗo men sallallahu alayhi wa sallam habruji men e ɗemngal pulaar ha joni koto leydi Mauritanie putoɗen ñande alarba ɓennuɗo chef d'état major général des forces armées mo leydi Mauritanie hono général de division Mouhtar Bolle Chabana o joddima batu e délégation taw ko fedde union européenne tawi ko ardino on délégation ko général biteɗo Fernandez Intezergo ko commandant de la division union européenne wonno mujibu jonde nde noon ko yidde kay ñastade galle cehilagal e jokkodirala moƴƴal hakkude fedde union européenne nde hakkude mum e gendi Mauritanie tawi koye fannuji kala ha tenti noon e fannu koniyankagal woni domaine militaire ine tawtora batu ngu noon hono colonel Sidi Veyrak on noon ko commandant de la division de coopération militaire de l'état-major général des forces armées wondude ambassadeur joɗiniɗo fedde union européenne e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen laamu leydi Mauritanie e laamu leydi France ɓe cifodiri gila ñande talata ɓennuɗo
accord taw on accord non ko financement complémentaire idde ɓeydude kay tekkinde sécurité alimentaire woni haɓade woni tigi darnade ko fate haranduru e haɓade kay yeege e nder leydi Mauritanie sifande nde noon ko yidde kay ɓeydude hattani ko fati e remoɓe hattani remoɓe tawi kadi ko ndema rosate ka woni tigi agriculture irrigué e nder région ngaji ɗiɗi e nder région ngaji ɗiɗi woni to région de Gorgol e to région de Guidimara jaru sifande nde noon ina jaru sifande nde noon hono no wiri ministre des affaires économiques et de développement durable ko de 1,2 milliard taw ko haalisa uguya ene qime ha nogas jeenayi million taw ko haalis euro to banggue leydi Mauritanie sifi ɗum noon ko ministre des affaires économiques et de développement durable hono Abdessadem Wula Mohamed Salah tawi noon koto banggue laamu leydi France sifande nde ko ambassadeur joniɓe leydi France e nder nakshata laamorgo leydi Mauritanie biyeteɗo Alexandre Garcia projet o noon ine heewi fannuji ine tawe hen e nder fannuji en tawe hen 17 périmètre taw ko village waji woni périmètre uji guure taw ko périmètre uji do seteɗi tawi wertago muɗum woni superficie mum ene qime ha temedde jeenayyi e capanɗe jeetato e joyi hectare wondude kadi e 14 périmètre woni jardin ngaji goɗɗi ɗi 14 ɗi noon ko coopérative uji rewɓe taw ko rewɓe dariɓe ko fati kaya e lorde e awde ligimaji ɗum noon wertago mum ene qima woni superficie mum ko 43 hectare ma aménagement kadi fodde aménagement jeeɗiɗi goɗɗi taw ko kesi ɗin woni tigui kesi ɗininde jidde kaya garditinde waalo ngo e nder commune mo Makama fodde kerguime ha ujunnaje 10 million taw ko hectare ɗina ujunnaje 10 million hectare noon e nder waalo ngo taw ko fodde capanɗe jeeɗiɗi ujunere neɗɗo kañumen ndendi ɗum ha joni ko leydi Mauritanie keɗone aljuma hanki kikiɗe kirɗo fayi jamma ko accident musto waɗi e dow lawol ummade Nouadhibou faade Nouakchott yimɓe joyo mbasi hen pittari men jeeɗiɗo wonɓe mbarmi hen ko otoji ɗiɗi noon ɗi hinde edux kañumen pelɓodiral ngal noon waɗi ko 160 kilométre sara wuuro Nouadhibou maɓeɓe kala ɗe mbiyande Allah yurmotoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna dendagal barmuɓe hen ɓe kala eɗen mbiyande Allah rokkataɓe cellal hokkaɓe kisal mabɓe kay ha timma ɓe mbawa jokkade haajuji mabɓe allahumma amina. kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena to leydi Sénégal aljuma hankino gase jeenayya lewru silto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati ko tana musɗo waɗi to wuuro witengo Daaru to wuuro witengo Daaru Wanare wuuro noon Daaru Wanare tawi nder région mo Kafrine ko ceernajo goto jangguino Qur'ana mo duuɓi 31 ko kañuma yooɓi fittandu mawnuma gorko mo duuɓi 45 biyetenoɗo be ene yette sekka ko joom suudu makko noon ko kañum suudu baraɗo o noon ko kañum tigui dugdanno e ceernajo woni tigui miñiraɗo o nden noon kanko mawniraɗo o nde wonani dukongo o yalti kay gam yidde kay wadde défendre joom suudu makko ko ɗon miñiraɗo o fiimo kaya to gorago makko ɗo ko ɗon tigui o saami caggal noon nde o ƴetta omo nawi to safroɓe ko adi kay komo yetto dispensaire mo maabo ko ɗon hawri e lajjal ko adi komo yetto e juuɗe safroɓe e gendarmerie brigade territorial noon de Birkelene kañum nde nani kabaɗo ko ɗon tigui notiti hen sanga 17 heures woni 5 heures kikiɗe ɓe nanggui noon on ceernajo jooɓiɗo fittanu mawnuma gorko on baraɗo o noon gosti mum ene tawe oɗo saaha joni to morgo hôpital mo Kafrine ene faadi ko wiyete autopsie ha joni kabaruji men e ɗemngal pulaar to leydi Sénégal keddoɗen ha joni ko fati
nder sungoji hooreji leydi ko ngol ɗo noon woni laawol gadnol ko hoorejo ngendi Sénégal ina wasa jeeyede kay e mbiriji taw ko gembeniɓe yidde kay ƴamde lefol ardade leydi ndi kono kadi ko ngolɗo hono ngolɗo kadi hewde mbiriji woni tigui candidat ji yidɓe ardade leydi ndi hono muma meeɗani yiyede meeɗa wadde e nder leydi Sénégal hitande hikka nde noon teskama tigui ko fuɗɗi joƴƴinde kayitaji men ɗereji men gam mi hollirde kay ko gembeniɓe yidde wonde hooreji leydi koɓe 120 mbiri woni candidat ko fuɗɗi noddu ko fuɗɗi kay wadde ko fuɗɗi noddude mandataire mumen e wadde kay retirde fichier ji men ko fati e parrainage taw koto direction générale des élections woni to wiyete DGE kamɓe kala noon ɓe pamminama kay systéme woni tigui mbadino parrainage o foti yarude hano hannirta ni ɗum ko aljuma hanki o waɗi ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Madina Suwaɗe ene tawe tigui e sunare mawde no fewi jaltugol aduna gonnoɗo khalifa général diine wuuro ngo biyetenoɗo ceerno El Hadji Abdoulaye Karamba Suwane ko aljuma hanki o hooti e joomi ko to hôpital de la Paix mo Ziguinchor ko aljuma hanki o kadi jamma o wira to saare gonga e nder wuuro witengo Madina Suwane wuuro makko to jibina to jeeyato ne tawe nder région mo Sédhiou région de Sédhiou kala noon ene tawe sunare mawde no fewi ko noon kadi Casamance naɓe no didorno ene tawe e sunare jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andutine maɗa weltare TV e gardugol fedde heble sukaɓe Afrique gardugol ceerno Habou Diallo en noddi duwawuji faade dendagal Casamance naɓe kala faade dendagal wuuro suware naɓe kala e ɓesgu makko nde Allah yurmotomo yaafomo harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ko fate parrainage noon ko étape mawɗo no fewi ko adi sumgoji e nder leydi Sénégal ruma jarrimo ko fate parrainage o ɗum fuɗɗima officiellement ko fati kayen e heblanade ɗiɗon sumgoji hooreji leydi tijjaɗi ñande 25 lewru février hitande ujunnaje 2024 woni hitande gonɗen nden landa PDS noon ene himmirani ko fati oɗon parrainage no fewi e nder leydi he ha to diaspora kala yidde kay gembude mbiri mabɓe hono Karima Wadda hono cellule communication landa PDS ka ɓe kolliri tigui e nder communiqué he wonde ɓe cuuɓi ko biteɗo Maguette Sy noon o suɓama e oɗo saaha joni kanko woni secrétaire général des élections landa PDS ka ko kanko kadi waɗa e oɗo saaha joni coordinateur national des opérations ko fati parrainage o omo gollit noon e 14 ɓen taw ko délégué régionaux ji woni région kala ne jogui délégué mum taw délégué ji kala ko less jimani makko omo gollidiri mumen campagne parrainage o noon ko nder ɗo e lebbi ɗiɗi beele kay kala candidat ene heɓa ko famɗi kala 0,6% e fichier électoral walla ene heɓa ko famɗi kala 13 député walla jomum ne heɓa 120 maire wondude e président conseil départementoji ha joni koye on fannu keɗoɗen DGE woni direction générale des élections ko catala halfinaɓe ko fate sumgoji e nder leydi Sénégal catal ngal noon noddino aljuma hanki o dendagal landaji gembaniɓe gembuɓe mbiruji mumen yidde kaya ko fati kaya ɗiɗon sumgoji ɓe noddinoɓe noon ko fati e parrainage o kamɓe kala noon kala candidat walla kala ɓe représentant woni tigui mandataire walla coordinateur heeɓi tigui noddinoɓe parrainage ko moni men kala walla moni mumen kala heeɓi kaye ko fati kaya e fichier muɗuma ona fichier ko fati e parrainage kon noon mandataire kono kadi coordinateur parrainage coalition Sonko président 2024 ɓen noon hono biteɗo Ayiba Daffé on woni mandataire mabɓe on noon hono gardiɗo DG o hokkanimo ko fati ɗina fichier ji holliri tigui wonde o jeeyaka kanko o jeeyaka e heɓoɓe ɗiɗon fichier ji holliri hen noon mette makko mawɗo no fewi o holliri hen mette makko no fewi saabu kaya o holliri wonde kaya o holliri wonde kaya kamɓe
kamɓe ɓe gaddi Ousmane ɓe gaddi tigi kayitaji ɗereji mabɓe timmude ne fewi tawa mbiri mabɓe woni candidat mabɓe Ousmane Sonko ene siifi wondude kadi e ɓeena dendagal ɓeena taw ko witeɓe délégué ji région ji ɓen kala ene mbawi siifi hena o holliri haydara o yani kene haɗamo kone foti haddemo hebde ɗiɗon fiche ji walla tigui ɗawedeɓe e ɗiɗon sumgoji o holliri hen mette mabɓe no fewi o holliri noon o haɗani ɗon tan saabu o holliri kanko biyeteɗo kanko noon o holliri tigui biyeteɗo Ayiba Daffé wonde à partir de altine ɓawo janggo o koɓe noddoɓe tigui koɓe potoɓe plainte woni tigui koɓe wullito yoɓe to koɓe wullito yoɓe kayi wasdeɓe kayi ɗawedeɓe kayi e ɗiɗon kayi ɗereji ko fati e parrainage o holliri hen mette makko mawde no fewi ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeen ha to Ziguinchor ciftanena musidɗo men wonɗen ɗum hono Amadou Issa Kébé nde Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ko noon kadi calminten dendagal gollotoɓe hettiyankoɓe Ziga FM kala kabaruji men e ɗemngal pulaar sen numima to Ziguinchor koto leydi Mali paɗena ñande alarba ɓennuɗo ko jangu sebbitiɓe tawa kadi ko oto tufaɗo pettoje e bomboje kañum tigui waɗi e nder base militaire to rewo leydi ndi base on tawe to banggue hirnangue wuro Tombouctou 35 kilométre hakkude mum e Tombouctou ko sebbitiɓe noon ɓe hinde Noursatou Al Islam kañumen jeeyti ñangu ngu ko nden kañumen tigui jeeyti ñangu ngu ko nden fedde sebbitinde noon ko kañumen tigui mbaɗi bloqué woni tigui kandi ngoɗon wuro Tombouctou e ko taari ɗum dendagal booli mawɗi natirɗe wurgo kala eɓe tawe hen kamɓe tigui kadi ko guila e marchandise uji e ya garta kala fadde e ngoɗon wuro witego Tombouctou e ko taari ɗum kala ha joni ko leydi Mali keddoɗen jayde RFI woni radio France international ɓe koliri tigui wonde ɓeena witeɓe Wagner woni mercenaire uji russe naɓe gollotoɓe e ko fama koninkoɓe woni forces armées malienne ɓe mbawi tigui yoɓade e nder région mo Ségou e centre ena tawe hakkude leydi Mali e ballal mbiɗen koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde fama ɓe koliri jayde RFI holliri ɓe mbari toon sappo e nayyi sagar taw foof ko sagataɓe tokosoɓe yaroɓe hakkude duuɓi sappo e ɗiɗi e duuɓi sappo e jeetati ɓen ko aynaɓe wonnoɓe e dabeji men woni e jawdi men ɓen sappo e nayyi waraɓe foof ko fulɓe kadi ko jamureɓe tawa kadi haydara ala ko bokkodiriɓe e seɓɓitiɓe kono fama noon holliri tigui wonde kañumen yooɓi ko pittali ɓeena witeɓe seɓɓitiɓe ha joni ko leydi Mali keddoɗen seɓɓitiɓe mbaɗi jangu mumen e dadiɓe leydi Mali to base tawateɓe to Djoura e nder cercle mo Tinoko région de Mopti ko dirpa noon kañum tigui ɓayini kañum tigui ɓayini kabaro e hello muma e hello Facebook taw ko hello Facebook armée nationale leydi ndi ñande nogaɓe hollirino e nder communiqué he wonde ñande nogas jeetati lewru sebbiti lewru silto gonɗe ɗum ko sanga 18h45 ko jangu sebbitiɓe taw ko tawa tigui ko wari warto woni kamikaze kañumen tigui toɓuno on kamo fama to Djoura koninkoɓe leydi ndi noon ɓe mbawi tigui ɓe fama ɓe dartima ɓeɗon sebbitiɓe ɓe diddiɓe tigui haaɓe jatiri ɓawo ɓe koliri noon e nder communiqué he wonde laade mabɓe diwoje mbawi tigui dewde e colonna taw ko autoji ɓena seɓɓitiɓe motoji men ɓe bombardi ɓe duppi autoji kewɗi e motoji kewɗi ɓe bonnaniɓe kadi arme kewɗe taw ko arme lourde wondude e kabirɗe kewɗe matériel kewɗe no fewi ha joni ko leydi leydi Mali kettoɗen ha joni koninkoɓe ɓe leydi Côte d'Ivoire ɓe hinde force de défense et de sécurité ivoirienne ɓe tottiti aljuma hanki o nogas jeena lewru septembre sanga midi 45 minutes taw ko waktu GMT woni fak waktu Fouta e Kumbaru ɓe tottiti laamu leydi Mali militaire goto mo martaba adjudant chef biyeteɗo Abdoulaye Maïga on ko militaire Mali najo matricule makko ko 76 82 woni capan jeeɗiɗi e jeegom capan jeetati ɗiɗi ko ɗum woni matricule makko ko garde national noon tawa kadi o liggoto koye 3e compagnie mo buggoni ko koninke leydi koninkoɓe leydi Côte d'Ivoire noon ɓe falde nokku biyeteɗo Tengrela ko kañumen tigui teɓinoma e saaha kaya gonno e patrouille men woni ornoyade to banggue rewo leydi Côte d'Ivoire to wuuro witego Nuguni ko ɗon tigui ɓe
jebinomo ndeɓe nangimo noon ɓe namdimo tigui nde ɓe nangimo noon ay kayida goto kolliɗo o kay wonde ko koninke ala kayida walla tigui mission holko addimo nder leydi he ɓe tawranimo kanko militaire o noon tawalla kanko garde o noon holliri tigui wonde addimo e nder gon wuuro ko somade dolo ona dolo noon komo waɗirta commerce mo heewi yeytude e nder leydi Mali caggal noon nde enquête losgoji mbaɗa e makko taw ko brigade territorial gendarmerie waɗi e makko tigui enquête nde ɓe gayri noon ko laamu ɓe wawi tigui tottidde mo e laamu ɓe wawi wettidemo e juuɗe laamu leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen jagorgal kalfinaɗo ko fate jangde e nder leydi Mali holliri tigui wonde hitande 2023 2024 woni hitande gon anande nde taw ko année scolaire ko fate janggugol école aji ɗi ɗamin tigui uddidde e nder jokuli leydi Mali kala ko ñande ɗiɗi lewru octobre woni lewru dartonu ɗum e nder jokuli leydi he kala dendagal école aji noon école aji to koosi lesɗi école aji hakkudeji école aji towrori kala ko ñande ɗiɗi lewru octobre eɓe mbaɗi eranga noon fadendagal ɓen janggoɓe jangguinoɓe kala ne mbawa tigui notitade e ɗiɗon kay udditgol école aji caggal kayde élève aji ɗi jooɗi noon lebbi tati e foftere mumen teskama noon hitande hikka nde oɗo saaha joni cogguji ne ngabbi no fewi ha tengti noon ko wiyete fourniture scolaire guila e kayeji ha e kartaɓe ha e sac kartaɓe e ko yadata hen kala teskama tigui cogguji ɗi ne ngabbi no fewi hitande hikka nde e nder leydi Mali kala habaruji men ɗemngal pulaar kedde Afrique roɓindo jayde men ma en ketto musidɗo men sehli men hono Oumar hono Alassane Oumar Mbodj Alassane Oumar Mbodj assalamu aleykum wa rahmatullah. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. kabaruji men ɓurɗi tengtude ko fati e dongre Afrique e ñalawma hannde o hoyre-biir capanɗe tati lewru silto ujunaji ɗiɗi e nogas e tati puɗɗoɗon ko leydi hono Mali leydi Mali seɓe tiɓe wonɓe toon to Tombouctou joni koɓe hoyi banniɓe ɓen taw kadi ko otoji gummoto toon to leydi Algérie hani e leydi hono Mauritanie gam wawde nanude toon hono marchandise mumen aɓene goppitaɓe seeɗa seeɗa aɓe naata e nder taw kadi ko guure ɗe fodde ujunaji 3 e temedere e no capanɗe jeegom e jeeɗiɗi taw ko ɓen jeeyaɓe e ministrement ma gummo toon to leydi hono Mali jalta toon ha laaɓa Abdoulaye Diop ko jagorgal ko fatti e gueɗe hono caggal leydi kanko noon o nandiri on hoorejo mo leydi hono Qatar gam kay hono waddude junggo e fandu gam kay wawde kay hono liggodirde e gueɗe kataw ko leyɗele hono ɗiɗɗe Burkina Faso to wuuro doggu toon de ko dental ɓen wonanɓe taw kadi ko oɗo capitaine ono Traoré wonde ɗumen kadi jaggan ɗumen oɗo junggo de tawno o dañi wonde hirande ko ari e oɗo kadi taw kadi ko laamu de transition caggal nde fulluno oɗo lieutenant hono colonel biyata hono Dani Ba ɗum noon ɓen mbi wonde noon yo constitution mabɓe o yo waɗa feere kadi ɓe mbaɗa feere ɓe mbayla ɗumen toon to Guinée Conakry de kañumen nede tawno wonde kañumen manditare mabɓe e taw kadi ko tatti yorkoma lewru fondo lewru dartono ndu kamɓe de ɓe mbi e on tuma mabɓe kay nden ɓe dañata duuɓi capanɗe jeegom e joyyi ko laamu ngu heeɓi hoore mum e caggal kadi tubakiri ndi wonɗo ɗon guila hirande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeetati maɓe mbaw kadi e oɗon fartaŋe wadde taw kadi ko jonde ɓesgu leydi ndi kala gam ɓe kalda ko tiiɗo no fewi mata kay aɓe mbawa kadi ono wadde kadi leydi ndi e yarude kal ono yeeso to Niger fodde kay honiyankoɓe sappo e ɗiɗo mbarama e janggu taw kadi ko joguitiɓe ɓen jolɓe kadi taw kadi ko ɗin motoji to Gabon ha joni ko yimɓe taw koto dawrugol ngol ina kuuli baylugol taw ko honiyankoɓe ɓe e laamu ngu wonde kadi ɓe mbi maɓe mbawa hono wadde kamɓene yuɓɓinde kadi taw kadi ko jewte hakkude ɓesgu leydi ndi e gam kay wawde kadi ko wadde kay taw kadi ko ƴewde noɓe kadi juɓɓiniri won taw kadi ɗin woteji capanɗe tati lewru août capanɗe tati lewru taw kadi ko silto woni septembre o dañi on général taw ko Olingue Nguema dañi lewru ko fulluno oɗo taw ko Ali Bongo gonnoɗo o jappere sagande suuɗi mbaɗi muhuña ɗum noon o wawi kadi o dañde lewru makko caggal nde Nouridine Bongo waɗa e kaso goɗɗo noon ko tour oɗo yu makko biyeteɗo taw ko Sylvia Bongo
goo ko ono de wawi kono teɓede caggal kay nde tuuma e makko koppereje kewɗe no feewi ɗum noon o jaggama e ñalawma taw kadi ko hanki o taw kadi o waɗama ko wiyete kono résidence taw ko surveillé ko RDC Congo laamu ngu wi honiyankoɓe taw kadi ko jeeyaɓe mouvement 23 nana jiimi e nokkuji e taw kadi kesi nde kadi koɓe nanodirunoɓe eɓe gummo e ɗin nokkuji ko noon ha hande oɗo saaha mo gonɗen aɓen toon to Rwanda ko on gardiɗo hono leydi ndi Paul Kagame wawi wadde hono waylo waylo e gouvernement o oɗo général James Karobe kanko gonnoɗo kanko ko foftere makko o wonno o nomama noon o waɗama jagorgal taw ko état e ɗen taw kadi keeɗi ko fayde coopération taw kadi ko régional leydi ndi Soudan banggue worgo Salva Kiir hoorejo leydi ndi o mawya no jillu toon to leydi hono Russie fodde balɗe ɗiɗi o wi noon taw kadi ko wawata ko joɗdade e Vladimir hono puti hoorejo leydi hono Russie o hollira ɗum wonde kay koɓe ɓittaɓe no feewi gam dañde taw kadi ko dartorɗe e ɗum noon alay saago on o waɗa hen kankone e himɓe mum ha ɗen ɓe mbawa dañde ɗen dartorɗe ɓe gawa kadi rende kamɓene leydi maɓɓe Ghalii Abuu ba ko ɗum ɗo woni ko tonguɗen ɗo e habaruji e nder taw ko dongre Afrique nde wonno koye dande Alassane Oumar Mbocci gorko mo Sado gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe Afrique a yawo weltare TV. seydi Mbocci golle ma jooɗi peewi ha joni e nder Afrique hono capitaine Ibrahima Traoré gardiɗo laamu leydi Burkina Faso e oɗo saaha joni holliri tigui wonde subgoji ko fati e subgoji caggal nde o namda ko fati e subgoji hoorejo leydi o holliri oɗo saaha joni holko ɓuuri wonde priorité woni tigui holko ɓuuri jojjude e ɗiɗon subgoji e holliri so tawi kayi ɓe mbaɗani sécurisé ɓe mbaɗi tigui nden ka e kisal ha timmi e nder jokku leydi ndi kala subgoji haala mum fotani haalede habaruji men nder dongre Afrique ma en dutto ha to leydi Mauritanie jeen ha to Rosso jabɓuɗen musidɗo men hono Hadi Sare o haalano ko fate ɓeto weewe caggal kayi nde élément o udditi e oɗo saaha joni. Hadi Sare assalamu aleykum wa rahmatullah. Jamal hire maɗa Ghalii Abuu ba mi salmini kala hettiyanke ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa mi adda noon ko fate ɓeto weewe ɗo e wertango leydi Mauritanie front intertropical o wona ko koddiɗo Nouakchott o rewa banggue worgo Tichit e ceɓɓetel rewo funnangue hoddoji ɗiɗi keneeli poorɗi kakindiɗi gummorto ko banggue rewo funnangue jiile purɗoje poussiére to Trisimour to Ladrar e Lencheri toɓoji gaddoje digaji ene tomba to Guidi Maka to wuro Nouakchott keneeli kakindiɗi gummorto ko banggue hirnangue rewo hirnangue e kammu kewowo kaɗoje o ko musidɗo mon Hadi Sare gorko mo dawalel sawtawol ɗo e Rosso Mauritanie. Hadi Sare golle ma jooɗi peewi ko ɗum woni ɓeto fate weeƴo Mauritanie. Koten tumani meɗen pulloyo koten tumani meɗen kabaruji men ɗemngal pulaar ko fati e kabaruji joolam jaɓɓeri koto leydi Pakistan puɗɗotoɗen to leydi Pakistan aljuma hanki o ko jangu seɓɓitiɓe waɗi sara juma e nder région biteɗo Baluchistan ko famdi kala yimɓe jeegomo mbasi hen pittari men fodde capanɗe tato waɗɓe kadi mbarmi hen koto dawlaji tentude Amérique paɗen aljuma hanki o wuro New York yoolima no feewi caggal kayinde ƴiwode hewde ndiyam mabɓi e mabɓe hollirama tigui transport woni yagata guila autoji ha e train ngaji kala wondude aéroport ɗum kala e ñalawma aljuma hanki o ɗum herƴi no feewi ɗum tardi no feewi caggal kayi yoga e nokkuji ko wayno kaye lawol train walla gare train kala taskama tigui laati ko station métro laatino ñalawma hanki o kono annama pisine ni Allah hewde diƴƴe bisuji e autoji kewɗi teskama hanki kumbi kay ha nanni ndiyam hano hanirtini koto ley teskama noon e do ñalawma hanki o ƴiwonde wotere samde kay toon walla tomde to dowlaji toon no yarkoto teskama ko tigui ko toɓi toon ko hono ko
toɓatno lewru timmudu kañuma woni ko toɓi ñalawma aljuma hanki o goto toon to New York koto leydi Israel paadena koninkoɓe joyo Israel naɓe tawi ko rewɓe ɓena koninkoɓe noon ko halfinnoɓe kay ko fati e rende kaso on kaso noon ko hen soka gorko goto palestinajo jiyaɗo e citala bitegal fatta tumaɗo kay tumanoɗo wadde kay attentat e nder leydi Israel haw yobinoma pittali Israel naɓe hewɓe ko kamɓe ɓena rewɓe joyo noon taw ko gardoɓe kaso renoɓe men ko ɓena tuma kayen e oɗo saaha joni ene gonni tigui ene gondi e makko to banggue coccodirde kay terɗe mumen ene leldo e makko e kala saaha ene joyi noon e nder enquête holliri hen goto kay ko pamodiral tigui hakkude mabɓe tawɓe kaldu haɓe pamodiri kanko cokaɗo e on debbo tawa ko daɗiɗo heddiɓe foof noon heddi nayo heddiɓe e kala saaha kewi ko forsudemo menace mo kay kanko prisonnier o mbiya alay saago ma gonda e makko e nder kaso o e oɗo saaha joni ñawore fuɗɗide yande kay ko ɓena joyi kala ittama ko faadi kay e rende oɗon kaso kadi ɓe gonta rena kaso kadi guɗal mabɓe ene ɗamina noon kadi beele kay sanction ngaji goɗɗi ma pawe e dow mabɓe on paami tigui ko rewɓe kañumen batti violde worɓe saabu ɗum ɗo ko viola musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko min tongal noon kabaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu to kabaruji men ko fati roɓino jadeli men Afrique ko musidɗo men hono Alassane Mbodjo so tawi noon ko ɓeto weeyo to leydi Mauritanie ko haadi sareta roso ene nanganen kaɓirɗe ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogoɓe jogo on